boy. Hey, boy. Boy, afruju di mbar sadi non. Afruju rew ko di mbar sadi non. An mbiyete boy. Afruju rew di mbar sadi non. Gorko waɗat asiyo gorko quoi. E gorko watta asiyo debbo quoi. Surtout e lewru korko ka gorko e waɗi asiyo gorko mbaɗin ɗum réglé entre gorko waɗa gueɗe debbo non a waɗi gueɗe debbo armi haalama yiya mbaɗa moole Allah anani oui min kam goppuɗomo tranquille mino kam jiɗɗo goppa kam tranquille mbasa nadde yam eyi anani an naata yam an sa yiiɗi hoodde ya hot Fouta hol nanngudomo hol mbidomo ya reste planqué min widomo ya reste planqué hol mbidomo ya reste planqué an aɗa yiiɗi hoodde Fouta e mbiya pele yoretaki mboɗo hooto e pele rewɓe nangguma e mam oto hoot aɗa bakka min ko sukabam nangui kam ayaw min ko sukabam nangui kam wonda koye bakkude boy an andi e galle o har mbaɗa yaltoɗo ko hanma hoodde ko tagi no mbinoɗa aɗa hoota a hootani ko taga hootani gonnoɗa koye bakkude pour weeɓe jurmuma ni aɗa yurmi kinoɗo e nanɗanga min mi ƴeewi ɗum dogani bandam de min wi yo ɓanduma dog min ɗum dogani bandam de aɗa ƴewata ko pour wiide noon e yimɓe mbiya woy jurma de o ko babiraɗo oɗon goppe nine e ko babiraɗo min babiraɗo kurjuru mi yurmata ɗum a yiyero min mbaɗa moole Allah min ɓuurma moolade Allah kam korɗo ha 18 heures a bonnanta kam ɗum mi horani hande anani mi horani hande ɗum tawi min garɗa mbiya aɗa lokoɓe min noon a lokotakon oui anani do ko minema sol yasinen fof jalti ko minema sol woni e galle o joni mbaɗa pib mi yana e dow ma Allah ne seedi wallahi arma en ma en woppa ha 19 minema tan woni e galle o e joni noon yasinen jalti sa wi pele mi rippa e dow ma Allah ne seedi kala ne mbiɗa pele min ɓuurma doole min ɓuurma softude Allah ne seedi min ɓuurma doole a yi doolam de Allah ne seedi min ɓuurma bolle puyɗe doole ma ya holloye moodi ko tawi doole maɗa hollata mi holli ɗum moodi wona gonga mi holli ɗum moodi normal ñanden mi reebi waddemo ɗo mi yawol ɗum e pole ni pele ɗe balɗe fof hanma yaltude ko hanmi kam yaɗa mboɗo yalta nice bolle puyɗe kalta an so gal nde jaltoɗa galle o comme gañowo ha 19 heures ha 19 heures ha yimɓe kumto eyi so yimɓe caggal ana hoorani eyi ha yimɓe kumto an dokki on rendez-vous ma ɗum ma wat ɗum assuré so yimɓe kumtima somi noddima maar hakkude ma Allah somi noddima maar a dogata bolle puyɗe ay won gorko wayi a woni gorko après aɗa won ɗo aɗa waɗa ni naggam won gorko wayi mate ay wonni mi fiyata sawrunude yam sawrunu kalne piɗa kam fewmo sawrunude jero ɗeɗɗi kam an yaw tawi jeewa komin gadda Yacine Yacine a wona gorko elle aɗa nodde renfort normal aɗa nodde renfort woppami humto ko noddata kala ko mbaɗɗa ko somi humtima kam deftoto ɗum ay moɗon gonɗa fof ko jaasi an Fouta fof babiraɓe Fouta ɓe fof aɗa hen jiddo ma an ay batu to so caali jaka to mawɓe to pourquoi so mawɓe jeehi caali jaka ana yara caali jaka an koye caali rewɓe tan payata an ka babiraɗo bandi Mam monamo ko annodi eyi a yii kadi wona yii kadi hello komi ñaguiɗomo tan yero hande kam accu tan en kaldi ko kaldan ɗen nder suudu en paari heɗomi tan ko woni arjoɗo mam komi cohluɗoma ala min won fréquentation mi jottako hen min mi joddatako e fuyi eyi mam e artan mi haalan ma tinno mam arjoɗo artan kala komi yiiɗa fof an wonnat kam kala komi yiiɗa fof an wonnat kam wawno ko ɗum suuro nde e jooɗo eyyi ko min noddunoma hande noon ko jaam tan tahi kam noddude mon onon ɗiɗo no mbaɗon ɗo e galle he ni ko ɗum jinmi natta
dukol ngo e harande jinni ko goppon ɗum gonon e jam mais nami gona e jam gila nde puddi ɗon haare mon ha joni yimɓe korani e jam mballe yimɓe noon saabu Allah mam ko an ñagotoɓe an woni mawɗo te an hande kala garɗo ɗo koye ma fo yahata par ce que aɗa andi yoro kam a famat tan eyyi anani ko an ñagotomi noon ayi min mbaɗa wawi wondude e goroɗe e nder ngaska aɗa min ko gañani aɗa ni min mi añani lokede wawi wonɓe gandanɗa ɓe lokotoma ha paara ɓe logga anani kala tawɗo noon mbaɗa wadda e woni yimɓe ɗo ko min ɓe kaldata nden min kam nafi ono wayi wona min ko jaam jinmi jambo jiɗɗa on jaam mbaɗa yiɗɗum eyyi joni annene bon situation o ko situation lema gam quoi ko situation lema gam par ce que min mi watta lema gam quoi bon les premières min hunde goto tan saltomi min mi yiiɗa nawlirede e ma ko woni non ko woni kay oɗon kadi ko woni haalno ɗum sa haalnanimi kay mi andata baba sonam tampi wi en tampi tampere kam ko Allah fawi en min kam meeɗa wuurde korka bañi haalde gonga mais ko Allah fawi en ko Allah fawi en de baba wona onon ƴeew ndewɗon e yam film ni filmi moom gila nden o ɗaccani kam mi teeƴi chaque jour ara a nani yaro mbeta yi yaro haalde yaro min anda yaro mi waƴaki yaro fami mi tampi nak wallahi mi tampi won oɗo goggo Aissata wi kam won nodduɗo koreji mabɓe goto noddimi mi andana ko hollumɓe kaldi mi anda Allah wawi taw kam wonko leeri hen min kam mi anda moƴƴi ɗon kay yettere Allah mi tampi tawi won noddude nene ma Aissata ɗum ko yettere Allah kadi ay tampere niɓerade ko Allah fawi en mbawa hen haydara heddoto noon kam ñande en mi nanimo omo haala to hen moɗon perong ɗo moɗon heɗomo omo haala haw haali hen Diawo Dia tisi ko bandiko joni noon min kam mboɗo andi Diawo Dia so haala Allah kadi yontaɓe fulɓe foof ne gandi Diawo Dia hade men nawdemo to Diawo Dia haadi won nodduɗo Aissata ƴeewen toon ha para a faami sen ƴeewi on so tawi ko bandiko ɓuuri fewde kadi kono Diawo Dia kam mboɗo andi kam so tawi Diawo Dia ko bandiko o majjata aɗa andi mboɗo gandal gawri kanko woni holno Diawo Dia kono neɗɗo mo ganduɗa jogui ko magasin ngaji muɗum omo jogui magasin ngaji ɗiɗi Thiaroye goto ɓurɗo andede woni ko croisement Tali Diallo to autoji ɗi tournata ɗo tan faade Pikine Diawo Dia nan ɗon woni croisement Tali Diallo o yeyata ko baguiji omo yeeye gros omo yeeye en gros omo yeeye demi gros omo yeeye jasinaire uji omo yeeye cuubuji gummiɗi Mali kuɓɓoji sa yiiɗi vaccine aɗa fuɗɗoro taw ko beccek gummiɗa ko Fouta sa are makko mo totte marchandise ha heewa te mbemnanma ɗum ha weeɓa sa ari Tinguéji tawi ko Tinguéji koɗɗa sa ari ha are sona 10 ma taw ɗon Diawo Dia tisi nan ɗon sa ari ha marché Thiaroye nder marché Thiaroye to rayɗo Diawo Dia tisi nan ɗon on kam o wawa majjirde en kono haadi won nodduɗo o nene ma Aissata gaccen ha nene ma Aissata ara ƴeewen nodduɗo mo yimɓe jaha toon ɓuri fewde wona en poti wadde hunde de ma en tampini yimɓe kono ko noon tan ko Allah fawi en ɗum te julde wawa tawdemo ɗo de mi kam so tawi won juulat ɗo mi kam juulani an so wonano yero resimoni mi rokkandamo mo ndesamo goto la hawla wala Boubel ko debbo jontade de mi ha darani mo ala moƴƴi yaafi mbiɗo jogui nawlam quoi te sinno ko nawlam mo ganduɗa ko zone fere daña becce comme no min daña doole non mais kala tawde mboɗo nawlodira e babiraɓe ganduɗa presque joni ɓe maya an ala goût quoi a faami ala goût bon les premières des choses woni holɗum mi yiiɗa nawlirede deuxième des choses inde mo namro o yo dok ko jambere tan tos affaire o taƴa je ne suis pas d' accord goɗɗo no wima mo namour mi haalni ɗum aduna o foof mi haalni ɗum aduna o foof voilà c'est ça fama mo namour kam dakkata ngay jonde min pamodirde watta hen ndax min e hooram min nawlodirta e puyɗu
somin nawlondirin mi ƴettat yontande makko wala gonga sen nawlondirin wallahi sen nawlondiri an nden an sen nawlondiri oɗo faamo an ma wujju ñalande ma o tottami ɗum min wona gonga wallahi sen nawlondiri min ɓurma sellude so nden yonti somi defi o ñamata hat ndefuma an ko ndefam min o ñamata oɗo boye ndeno ñama ndefu ana wawa defde ar nawlondiren jeewa ar nawlondiren jeewa ar nawlondiren mon amour sa witi mon amour mi kasa gueyal mamma ay fama mon amour yo dokko dokkani yo dokko dokkani yo dokko yo dokko mon amour voilà yo dokko je suis pas d'accord mam an ka yo aɗa noɓa ka yiida ko aɗani signé aɗani ngoran mayde aɗa wiyeɗo ko holon noba mam min holon noba min woni coofom min woni bâtiment o an woni coofo min woni sa haalaɓe ɓornade gutteji pitto ten he ɗum ko zemle maire mo totti kam zemle maire totti kam wi kam o wutte ko an tottumi ɗum ya kontu otoje ɗe yen mboɗo contanno otoje sa yalti totteɗa pitir an sa yalti boowal totteɗa pitir ya fittu bedday morma mi wonaki morma mbimami morma ay monamo yo doko on pari mam wona min noddunoma joni aɗa wawi yaade a jarama merci a toñi kam de a toñi kam gakkam lelnino mbaɗa fofto eyyi min wonɓe gandanɗa mi yiiɗa haaldude e mabɓe a nani hoto ñaago Allah min nawlodira e makko min ñaagaki ɗum Allah min nawlodira ay yoro deƴƴo sa ñaaguima ɗum Allah moƴƴata nawlodira e ma an ñande nawlodirde e makko an hay goto bardata e ma nder mam nden ma andu barda suyo o ko min jeyata ɗum an keesima moƴƴani aɗani signa mbiya aɗa nawlodira e yam yow min kam mi wondade hay dara mi an kom hakkille gonduɗa a pasama korka nin ten mbaɗɗa e ɓuuɓol machallah kay an kay artinan ɓuuɓol yew jom 5 o ɗo ɓuuri aɗanno kam dawar kam ɓuuri fuuta welde fota eyyi machallah kay ɗo kay ɗum kay so tawinomo fuuta aɗano tallo tan ayi ɗo wuli wallahi sawa machallah a moodi an coppe am onon wayi coppe ma anda coppe siglam yero sigil ma an yoro ko sigil ma ada joga sigil yoro anduɗa sellaji ni kay yero ke wona ɗum ni yero ke hangane wondi neɗɗo tan hankkandi a joga sigil wonno mo jii musidɗam goto ko maire amen kañum jowro maire amen ɗum ɗo so Allah jaaɓi 2026 inchallah commune Mboɗo Birane wiyete ko Mamadou Sall ko yara tan yiiɗi aduna ah bon ɗum tan waɗi kam min mbo nangui yer sa mi nangui yer ke wona pour haydara a nangui an leegal o foof an tan nangui hen yo par ce que yoro wona neɗɗo yoro ko añ ko no heewi e hoore mum wadde an joni aɗa suusi bakkude mum noon non bakkani sah ba onon diri on haɓani tan minen saaha randi saaha noon min kaɓa saaha noon kadi min belde seeɗa seeɗa o sellan noon rentomo de ko kangaɗo joom doole de wono 100% de rento yoro de ça va pas noon min de kam min famani yoro wadde min on waɗat communiqué nice onon ɗiɗi on minen wiya noon ɗum ɗo wuuro ngo foof e leegal ko antano huuli hen eyyi ɗum ɗon moom ko gonga anda o tagi ko gonga hay pour l'instant ni o change de yoro tinnima de a nanani histoire men minen ɗiɗo min nani min histoire makko kono oppum noon kadi non min kay a andi neɗɗo hankkadi sellani haqqille mum sonni kay eyyi an yoro min mi rewani yoro sah yoro kanko heewi probléme sa wi mon amour tan ko probléme aɗa andi korko yimɓeɓe tami kanko tami ɗo hoorata minen tampat kam tami woppi o jogori pertude noon o perte boubel kadi o perte femme par ce que femme ko moƴƴo resde ɗum o resatamo boubel noon heddi o sali batiruji nanga ɗum kadi nanga ndesa wona o perti laabi ɗiɗi sikil ba so nanima mo ware de sigilamo ɗum wonmi suusa haali wawi rento somi haali ɗum tan rento de somi haali ɗum tan min kaɓat rento de illa noon somi haalinima haala fama tan anga min kaɓata mais somi addin buubil tan walla mi yima tan aa fama tan ko probléme wonta kanko faama yiyani e makko haydara faama yidama omo tampino faama tan ko wadde an ko an umtatama toon sa yone mbiyama nde faama yiɗama sa yimo wimo yoro mo namour min andi a haaga ka kalnatama ɗum wimo mo namour tan aɗa nemi bone de wimo mo namour aɗa fonnimi bone rento noon de après yo inchallah cey aussi tami anda équipe ma o joni mo jande sage équipe ma o joom 5-2 rento hoorema
eyyi d' accord hakkille gonɗuɗa min hakkillam jooƴani kono bandam ndu fof no jooƴi mo jooƴani noon wawa yarde gosi mo jooƴani wawa yarde gosi faama komi nice walla mi wona nice faama voilà c'est ça sa wonno nice rewɓe fof no mbayi hewde yonte wona buuɓel teŋata hoɗon min mi séri buuɓel min mi séri buuɓel an ala debbo an morma gilande debbo ma maayi hay goto yiidama aɗen ɗo aɗa waɗa somme ayi yummum yasin gilande o maayi ha joni hay goto mbarɗade yummum yasin noon jirrami ɗum o maayi min haala ma ka waɗi kanko fadɗuno toon oɗo ko sa yi yasin tan ganda yumma ko sofani oɗon morma alhamdulillah yasin jettani saabu yasin so jettinoma wayat comme no wandu ni wona gonga wallahi so jettinoma wayat comme no wandu ɗum tagi yasin waɗi bole hol hinerema an hinere mbaɗa wayno ko virage wurtoki mbiya o Hamadal Kanalo Hamadal Kanal Bamma an puyɗo min jettot mamma min jetti mamma Hamadal Kanal Bamma eyyi jeerani kadi sortot mi roofima goto ummoɗon an puyɗo mor puyɗo no way jogade debbo mor an dokkeɗa kalngal hono ma a wawa ɗum waɗde utilisé holen buuɓel a waɗa ɗum utilisé min seerima morma min seeri morma aɗani an buuɓel tan mbaɗa wondude ummoɗon buuɓel tan mor gofdam o a rokketake famade hay saɗa maya molle mo rayi joni a paari yoro an mi nodda mon ɗo pour yo yimɓe gone jaam yoro aɗa addi tan probléme o yiri ko wonde nawlam o wawa wonde nawle o ko tanam mon amour anen nam anen après mi warani tottuma jewata ko mo mbaɗɗa iri